ragione. Yaltu minata boy. Chi è? Mi fa la sua fugol. Yaltu. Cosa vuoi? Mi fa la sua fugol. Sto facendo la doccia, dammi 5 minuti. Cosa 5 minuti? Adesso finisco. Ma tu mi lavo i denti, mi faccio la doccia e basta. Dai. Abbi pazienza. Non è che sono di abbandonare il proprio paese, ma è che sono di desiderare un'altra vita migliore. Viviamo il peggio sulla pelle, ne facciamo le spese, non possiamo più un peso sul cuore. Alle spalle delle nostre famiglie svediamo il mare per lasciarsi indietro sofferenze che fanno male. Asikore ko divan don ma golle awiya kanko ko jamma yata golle asikore me rentama jamma si jemmini do da yalta da debbo tubako selam ola ko yi am mo jodi artir hakilma an jodo non nan sikka ko mi an jodo sikka ko mi sikko do jodo tama acci wa salam way ala questo ragazzo qua sempre non viene qua basta sempre calma di dove sei no gibi laro jeruni io non voglio fare la doccia sei venuto a disturbare sei sempre qua a fare stai litigando con lui adesso stai litigando con me basta no io voglio meglio che lascio questa casa per me la cosa più importante è questa perché non ci posso più vivere qua sì però golle jamma benno anda golle be nyalorma benno anda questo ragazzo qua è malato ayali mi imo Ayimo con hajuma. Stai un po' calmo Hajuma. Non sei qua da solo, siamo qua in gruppo. Dobbiamo condividere le cose. Non va bene così. Ci siamo in tanti. Dopo quando avrai la tua casa fai quello che vuoi lì, però qua non è così come vuoi te. Wonnobe do hade manarde. Bende ngarinde ko ni mbano wala buri nen tampude kam enen fo kalda enen fo den bay haldude cuudi di won ummi be ndawi adwa naaro nder suudu lotoyda mi anda ko leloyda kanko so yidi nade taro taw wa nade taro goddo so yidi juuti so mi jofti mi arti hay goto mon tinata odon dani mi watta dirange hay ko dum woni halga mi arta e jam ay mi yawoni ligge yaado we debbo tubako do o ina kay ko watta dirange modo ayani min ko joni podmi yaade golle te ana arti kanko suwara fuddade wadde enen fof ken wencundirobe artirat hakkille ba dum do ma yiw Allah ndin iwara kono o iwara a fami annene so tawi a arti kay ko lelo sal ciuddi won ummibe won dawbe lelto e falsuji mabbe daña danade sino kam fofo be lelibe mbiya ya ar sal leloda kono tade won dawdo lelo e place mudum sen badi non tan en gurdam mojjam ma en dañ galleji sen gartiri hakkillaji gurdam mojjam ala do joni gurdam mojjam ko mi yalti maccani on galle den do sa yaltu daccana min gallo minen kay mamin yaltu min daccana wodbe galleji di dum woni halaka sabu do wonko rendinen ha heewi rendinen komi base do ka base do ko base do sen bayino no tuubu ko beni gor fof taw galle mum o galle wadda ko yimbe nayo enen joni ken nogas en joy eden nguuri hen eyo so tawi o naati taro do wadi mintaji 15 o wadi capantati o wadi air ken nogas en joy firti ko e der nyalamo ko nogas nayi waktu ma dañ mo naatan taro do ko salom ni do ko salom dum bi mom yo mo salom fay nder suudu kono anne artir hakkille ma dum do ko gasara won wonbe suudu de dum wadi mi lelade do suudu wo hewno odon majje joni ndu natti hewde fa nder suudu joni an artir hakkille ma tabande nayi neddo biyon yo mi nato nder suudu ma artir hakkille ma joni hol yende ma no gallo fewrata hande kadi ala fusko mi wolata do ko mi warata ko mi yahay mi dabba suudu hoorem mi adda be sa faye yaade so Allah nawnini mo suudu hoore ma naworo do ambo o capo nero na watta sì nyande finite nye go gane suudu to Ma scusa, che c'entra? music ma se la Ma io faccio cioè si mi datti suudu mi eri to golle makko musico ko golle makko e suo lavoro ko dungo kata mburi do cos'è il problema? ko dungo kata mburi do Lui non ha niente di passione. Dopo il lavoro non ha niente di nessun passione. Questo è il suo problema. Aiwa odono wali ka divano odono wada music odono juula odono ka bagno subno fop do désordre ko don juulungu enen fo ken julbe vuol dire che quei juulungu hen jeya per tutti no doygol ngol jeyira hen non juulungu jeyira hen non nyamde nde jeyira hen non tarode nde jeyira hen
gartiren hakkillaji man dum ko gasa do en an jida wirga an woni perfetto heddi be fo la bonde o nana wara musique o ay douce bi bon lesi do en an woni taimo beno wadi ko hani ko no mi son gida ha joni enen ken nogas njoyo bide baden njoyo fo jilo galle nani o kanga do hayli go wi amado do jom suudi makko dum ne wawi won sabu min bo jogi musiddo go biido in jogi galle ne luwa kono non ko kosi on cadelde sabu ma joben lebbi nayi yante lewru nartendu so tawi odon pewnti yewen mo wawi yadude yaade mo kanko amela nani ko wi ko yaako jom suudu mo kono on tatte ko jaado sabu ko enen fof jeylto hol waawbe wondude waawbe wurdude ngurdam pewdam gusso e odo galle jawon ton galle kanko ni wondi ko tardude no don wiido addo do jom suudu mudum Afrique jom suudu addo do en dum kadi ko cadele godde guuraade gila yi toppitaade dum sa dañi bes ngodi di ko nawete dispensaire uji tampere wonde hende tebe rewbe pilani badani ne bayi uddade ni Allah dima do ndi leedi no wayi rewbe wonbe do be ne bayi galle dañam so tawi o yidi addu dum ƴeewe be wawi yewtude kalnamo gonga gonde hen sabu cadele nan yeso eywa wona ko wadi pini fo weli won ko findar taw ko jibini ko welani o tardude min dal mo rewi do koy rewbe du gombe gonmi wala ngurnama beldam eywa beldam ngurda o gon ton min debbo gon Afrique matta dum do ko tardina horam yalla won ballo mbayno ngurdu tan mo jam bismillah argay ko min noddirma mi non ko jam sabu haalayal bennukal dokal mi yi berne ma ummimi hen no feewi kadi won kongol kalda kongol ngol ina doga dedo balde fo e hakkillam yidde addude joom suudu ma no way fo min heccon duubi ko rewi hen kadi min idi on do e leydi he ndedo ladde non addude hen joom suudu mum leydele godde won hen joomen jogi hebloji mbadata gaddo joom suudu mum e joom suudu gaddetedo ko joomen jogi kuruji mbadata bela an wonko janganda dum wonko jogitenda dum walla ala ko berne ma heewn tan kalda dum e sabu ladde nde e neddo ne ara do wakhlo e ne ara do cadele ngaroya ciagal dum tawani debbo wakhlaaki gorko wakhlaaki cadele aduna kepto joomen dum jinnomi laabede holko woni hen miijo ma mimi décidé addugol be ngwa mo moƴƴi boni mi décidé addugol be ngwa parce que dan gurnanda mun wurde do hande kadi mi haadi fami mi ronki dan gurdan do ayuta a dawa bimbi subaka ya golle arta kikide tawa hay ko powtuda ala nyande fini to ko sonko min joni mi fala addugol be ngwa no mi décidé dum no itayo ko moƴƴo ko haaju am so tawi ko bonɗo ko haaju am parce que ko ɓengu am ha toujours ko ɓengu am eyyi min nani ɗon mi faami jooɗoto yak min nodduma jinno ko jewte so tawi ɓendanema min jinnomi ko mbaklen jaɓɓal musidɗam goto nanɗon wiye Karlo ene jogui galle omo luwo galle o ƴeewa enen nogasa joyo hoɓɓe ɗo e galle ɓe joyo e mabɓe walla nayo e mabɓe ɓe mbawɗa yaadude ƴettoɗo galle a wawata wonde hay goto eywa moƴƴi eyyi joni beele wonko keblaniɗa ɗum conséquence uji gonɗi hen ne keewi mbiɗa wakkili conséquence kala yaltuɗo eywa ɓesgu so ari ko ma nehe ɓesgu ko ma jangguine an ñallata ko ladde ka dawɗo golloyade debbo tan goto yewede wonde ɗon nde e caɗele gonɗe ɗon nde wasde haaldude hay goto nde eywa woni ɗo ko tubakoɓe ko jiyata tubakoɓe ɓe ne mbarto jamma ñalawma ko ɗum waɗata ɗum tubako enen wona gotum enen wona gotum leydi men e leydi tubako wona gotum eyyi kono andi joni haɗanno wonde gotum ko mette ñanden ɗen nde jewtiɗen joni ɗe tawa mette ɗe caaye maɗa kono tade ɗe caayade maɗa sa renaki tubak e ɓalejo fof wonat gotum wonata gotum mi décidi addugol ɓengu am mi adda e ɓengu am mi adda e ya taw ko ɓuural ɗum noon ɗum tan jinnomi andude a jarama acca galle mon den mi yo Allah newnu yo won ɓuural Amore? Sì, dimmi. Per favore mi porti un caffè? Sì. Italiano, Con piacere.
hande miɗo welti hande a yiwi africa a hewti Europe awa sadi makko tooli hande miɗo welti wono mum ala sa yi rewɓe hewde ko ammi suɓi ko ɓaymiɗe hoolima ɗo ñamdu cellal e ligge hino woodi haray ko en keto faamodiren nafodiren yurmodiren fii tabomɓe ɓen waddu en haa gaño foola en si mi waɗima ko welalima noddam yewtam faamodiren hara en sonkaali. Grazie! Ti sei ricordato lo zucchero? Ma sì. Hai fatto un vero caffè italiano? Proprio italiano. Assaggia. Buono. Come dici? Proprio italiano? Vero italiano. Lo vedete? Cosa fai di interessante? Guarda cosa ho fatto oggi. Guarda cosa ho comprato. Monghit Pular. Ma davvero? Sì. Pular italiano. Addirittura. E poi le verbe un peu. E saggitorde. Saggitorde. Sì. Ma l'hai comprato tu? Sì. Sì, perché voglio imparare la tua lingua. Guarda, aspetta. Allora, ci provo, Allora, mi sodi def pular. Questi libri qua. Sino ko sagohan, minana pular no fevi. Mi anda pinal fulbe, so mi hai vuromon. Mi yettida enema e babama e galle monfof bilai mbodo hidma no fevi mbodo yidi pinalmon fa andare amco vontude debo pulo. Oh, ma davvero? Sì. Vedi? Grazie, veramente. Non ho parole, sono veramente contento. Sono stata brava? Mamma mia, sei stata bravissima. Dai, almeno quando verrò al tuo paese riesco a parlare con la tua mamma, il tuo papà, con tutta la famiglia. Voglio diventare una di voi. Uno di noi, guarda. Sì. Ma che carina. Sono veramente contento. jarata defti walla suwa mi defti kay goori en nana ngara ɓe mbi ɓoyata ɓe jetto ɗum noon moƴƴi tan soɓe jettima tawa yimɓe ñaama wasa ɓuuɓde ha ɓurta wasa kadi wulde tan yimɓe ne calbo ala so ɓe gari mi rotat eyyi wadde waɗi fayida mi defti joni ɗum noon a yetta heddi tan ko ruttude teŋe ma ɓeyda a jarama joni mi gotto haɓe kaara so Allah jaaɓi yo Allah jaɓan mo jiɗɗa fo yo won jaam amin Aliou aga musra telema jif ngal bonne daga mun elle mara wono gono jeeduno dum waawon sugabe ne akara den moliyam diusi Wallahi wala yuma be rokirim no badda jawone alsen hadis wadi lawali bonni tan bonni tan bulla sugabe teleji tan e moli Allah jangata wata haydar Wallahi wona ni woni aduno
needi no waɗi ɗum lellirte cukalel wullude ha natta jogade hakkille ɗum wona noon yarete kono ƴeewa needi ni haɗa andi beele ko ɓen sukaɓe jibinɗa hannde aduna o jiida sa dumunno fof mo kawruɗa wonno no wurde a wawide no gurɗa duuɓi temedere yo ɓen nande maɗa hannde kono joni an joni jiɗɗa hono mbaɗani yoɓe mba noon ya haɓɓu sentirel ma keeci eyyi goppa sabandoruji maɗa goppa tawaɗi maɗa fina tawa maɗa holno sukaɓe ma poti wadde te an needi ne eɗen ndi enen jiɗmi ko ya faam aɗa andi kam comciɗi joguiɗani mbe joguiɗi kono jiɗmi ko ya faam aduna waɗi ko sahaji saha guuraɗo eɗo wuuraɗo wonko namdi tomin to wonko namdi a wawat waylade jaada e jamanu hunde fof ko noddi kadi notoɗa ɗum waylade yaada e jamanu no woodi kono ƴeew waylude jamanu nanda e baɗa kono ɓe mbima mo wino falo aduna falo fukka waylo koko waɗata tan mo aduna fukki jalnaki mo cippirɗo e aduna ha aduna liɓi ɗum on jalnaki hanni ko mbiɗo aduna nawam laakara kono caɗele neɗɗo foti ko famde ɗo ferguitiɗo kono wona ɗo yani herlo aduna ha so arte ɓinguel maɗa guel poɗɗa ko miijade ande neheɗade e tafgo tafeɗade won saaha guura noon kanko wonko hawri ka hawrani sikki ala ko mo tafe o yaada e on jamanu o wawa heblade o wawa kadi yettade ɗo foti yettade ɗum sa famani ɗum koye majjere mawde gonɗa seydi jol mi nani mi faami kono ɓeeɗo a alanaɓe mbayla ɗo aɗa tafaɓe haɓe jalta kange no jiɗirɗani a natatɓe hunugo ma haɓe korkite sa ɗaldiɓe noɓe jiɗiri ni ɓennata ko kire mi faami hunde nde waɗi ko peeje sabu ko lowdi woodi wonko ganduɗa ko an jeeyi ɗum koye nder galle wonko ganduɗa koye bedda ɓe janggata ɗum ko tafgo wongo wonko ganduɗa koye duɗe laamu ɗum ɗo fof noon so rendi hoore cukalel moƴƴi ko jaara seese sabu ko wiyete ko akkere mahari ko noon heccere kono gulaali ɗi jiibat haqqille joomum hula kadi eɗen jogii jikkuuji cukalel ina foti ɓallodirde e jignaɗo mum cukalel fotani holde jignaɗo mum ko ɗum addata fellita haalde ɗum wonɗen gueɗe wawa wujjude ma hunde wawa janngude ma hunde kono purali dukoji koko dogata na joñoma holko janggata e maɗa haydara joni noon ɓakke mahate ko gila e kecce ɗeɗo ko kecce sa wi jomum yo juulata yo janggu janggata yo jamto jangtata ko nana heeɓi tan nder télé ɗo hoɗi nder to wono mbaddata e on mi faami ha joni min mi salaki ko gonɗa e dow mum ko purali ɗi jiɗma wiide ko needi waɗi ko demal doolagu hokkata hakkille cukalel ko jam aɗa tafamo eɗen jogui gonga ɓurnaɗi men eɗen gandi kadi kulhuli guuraɗi e nokku teeru ha tenke Europe kono noon ko peeje watte ha cukalel ngel wawa yettade ɗo foti yettade ɗo kono wonnaɗa waɗira wonata ko ɓalal hakkude moɗon wonata ko hunde huddata hakkude moɗon o hulma aɗa jokki anne jogade fitinaji e ɓernde aɗa dugratamo so ɓooyi ɗum addata geddugol cukalel heɓa wonɗin duuɓi watta yoftade walla gedda yalta galle kisa woni a waasi foof min ndi mi anda somi wasat foof kono mi dañani foof kadi saabu so tawi tan ko ɗum ɗo woni jibina nannata haala ma yahata nulal janggata juulata ko nana reweje téléji tan nana rewe pijirloji tan min mi ronki famde aduna mo jiɗɗon yomi naaɗo